wujja laame. Makki Amadou Abdoul Boubou yowti lamtooro koye wujja laamu. Piindi TV noddi e keewal. Ngare nootoɗe e ɓamtaare Piindi TV. Chargé de mission à la présidence, ko mi gawlo président Macky Sall. Gawlo hooreejo leydi ndi Macky Sall, ɗo ɗo wiyetee suɓngooji ɗi natti woɗɗude, ari ɗo e Grand Théâtre tawtoreede ko wayi ni. Holko mbaawɗa heen? Mbaawmi heen haalde ko weddaade eeraango Sénégal fof, sabu liingu koyngal woto woppine liingu junngo. Liingu junngo koko nannguɗaa e junngo ma. Ko nannguɗaa e junngo ma, Sénégal fof yii ko président Macky Sall liggii e nder duuɓi 7 ɗi. Ɗum noon, taade ko nafoore leydi ndi fof, weddaade eeraango leydi ndi fof, yo wattu hakkille e ko nafata ɗumen ko. Kadi dokkuɗo mo kasitaari, kasirɗa, addi bottaari hokku ma, so wiima ma hirto, aɗa foti ɗaminaade ɗum. Eɗen nganndi président Macky Sall, so wii en so dañii deuxième mandat o, ma Sénégal fof wone e jam. Eɗen poti jaɓde ɗum, sabu ko holliri en ɗo ko, enen fof eɗen pawi heen gite men. Ɗum noon ko eeraango Sénégal fof. Oɗo sahaa darnde o ko tintinde yimɓe ɓe, yo ɓe ngummo e jonnde, jonnde nafata, sabu président jooɗaaki. Yo ɓe ngummo, ɓe ndaro no darori ni. Leydi ko yimɓe fof ndendata ɓamta ɗum. Omo jogii anniya mum, omo jogii ganndal mum, omo jogii pinal muɗum. Allah walliima, arsiki fof nootimooma pour ɓamtude leydi ndi. Kono ko yimɓe ɓe koye mumen ngummoto njaade e makko, ɓe ɓamta leydi ndi, sabu wonaa neɗɗo gooto ɓamtata ɗum. Ɗum noon ko ngoon eeraango min mbeddoto yimɓe fof yo njaade e makko e ɗum. Min ngalaa kulhuli. So tawii kay neɗɗo fof ne anndi ko nafata ɗum, min ngalaa kulhuli. So tawii kay ko ligganaade leydi addanta neɗɗo lammitineede, min ngalaa kulhuli. So tawii kay ko wonde karanto ganndo pelliɗo jiɗɗo leydi muɗum 100% addanta neɗɗo lammitineede, min ngalaa kulhuli. Sabu ɗo kam, politique ko politique, kono minen kam min ngalaa kulhuli. Hamin nganndi kadi yimɓe ɓe ne njiɗi mo, Sénégal naaɓe ne njiɗi mo. Ɗum noon, onon ne kadi Piindi TV, golle mon ne njooɗi. Yimɓe ɓe, hay so ɓooyaani ko puɗɗi ɗon, nganndon kam tabalde nde jayni, yimɓe ɓe kam puɗɗiima yiide ko mbaɗton ko. Wonɓe laawol moƴƴol noon ne mbaɗa golle ɗe mbaɗton ɗe, ɓe poti ko doolneede. Mbuɗo waɗa eeraango. Kala ɗo Sénégal naajo woni, mi wiyata Haalpulaar tan. Kala ɗo Sénégal naajo woni, walla jiɗɗo hoore muɗum, yo waɗ feere tinno waɗa heen junngo muɗum. Walla on daraade, doolno on, suusno on, ɗofto on e oɗo combat, sabu oɗo combat ko combat nafoowo. Min noliima e hooreejo leydi Macky Sall. Ko Khaly Niang mbiyetee-mi. Ko min woni coordonnateur mouvement Macky Sall 2019, caggal gardugol président meɗen Aly Sow. Makki noon 2019 darnde yonti, ko mouvement de soutien mo ngannduɗaa umminaani ɗum so wonaa jaggorande président Macky Sall, mbele ene jotto en daña mandat ɗiɗaɓo. Enen min njogii heen yaakaar, te jaɓɓal amin ko jaɓɓal ngal ngannduɗaa so tawii ƴeewaama, ene wayni ko jaɓɓal kesal ngal ngannduɗaa ma wonaa mouvement ji ɗi fof mbayi noon. Ko adii kala min njooɗii ko min ɓulni, min mbaɗi deftere wiyeteende document de cadrage pour anndinde yimɓe ɓe, kamɓe wonɓe ɓe e nder mouvement o, gooto fof hol darnde nde foti daraade. Oɗo cawndi ɗum wiyetee ko Amadou Terra Sarr, ko kanko heedna e kala ko faati e parrainage, kanko heedna kala ko faati kadi e carte d'électeur pour wallude yimɓe ɓe, sabu so alaa carte d'électeur dille ma ko pirtaani hay batte. Donc kanko heedna ɗum ɗon, te ko rokka ko responsabilité mawɗo. Yo toppito yimɓe ɓe, gooto fof yo heɓ kartal muɗum, mo heɓaani kartal muɗum, yo waɗ feere heɓa kartal muɗum. Teskaari, min ƴeewi, min, mouvement amin o, ko darnde muɗum tan, minen min joopi ko ɓe ngannduɗaa ngootata. Min joopi ko ɓe ngannduɗaa ko tikkuɓe, min joopi ko ɓe ngannduɗaa alaa ɗo ngonnoo. Ɓee ɗoo fof noon, so tawii a waɗii feere haa ngartii njaggoranii Macky Sall, ko ɓeydaare, parce que woni funtude hoore mum ko yaade nokka e nder ko neɗɗo jeyi ko, mbiyaa aɗa rokka ɗum. Minen min ƴettata koko ɓoccitinoo mbo, min ngartir e ko jeynoo ko, ɓeydana mbo. Ɗum woni minen darnde amen. Nden yiyannde holto immori? Ko minen e nder miijo amen tan minen, ko minen dariiɓe ɓen, ko kiram amin e président o, ko kiram amin e leydi ndi, e nafoore nde min njaakori e wonde président Sénégal, wonaa yaakorde boom, ko yananeede nafoore nde o joganii Sénégal, nafoore nde o joganii génération ngaaji paaɗi ɗi, sukaaɓe men. Eeyi, minen kam no coordonnateur o wii jooni ni ko yettere Allah. Emin njogii heen yaakaare mawnde. Coordonnateur o haali, minen, min cawndaaki waɗooɓe politique ɓe. Min ngaraani duñde ɓe, min ngaraani buusde ɓe, min ngari ko wallude ɓe, ligganaade ɓe, ɓe ngannduɗaa ko joñiiɓe, ko mettinɓe, ko saliiɓe woodde. Te mboɗo sikki on njii nafoore mum hannde. On njii won ummiiɓe Bougane Gueye Dany, mbii ngoppi ngartii ɗo en hannde njaggondirii e amen. On njii won ummiiɓe to oɗo en Karim, mbii ko njaadanoo ko e Karim, njaggatnoo ko Karim, mais ngoppi hannde ngarti e amen. On njii won ummiiɓe Koumpentoum, mbii ngonnoo ko e parti opposition, walla boom ngonnoo ko e parti o, njogoraano wootande min, njogornoo ko wootande mon, ngarti e amen. Donc minen min puɗɗiima yiide ngartam fedde nde. No haaldirani on ni kadi, heewɓe e amen militaani ɗo e nder Dakar. Ko sababu nde gollal ngal min njiɗi waɗde e nder Ndakaaru, ɓeydande responsable uji wonɓe ɗo. Nous voulons apporter un bonus électoral pour le candidat. Et tout à l'heure, il y a une erreur qui a été faite par votre collaborateur en disant que vous allez reconquérir Dakar. Non, les dernières élections, nous avons gagné Dakar. Donc, c'est pas reconquérir. Dakar, c'est vrai, c'est la capitale, c'est une ville symbolique, mais nous avons encore la responsabilité de gagner à Dakar et nous gagnerons, Inch'Allah. Parce que nous avons mobilisé les couches les plus déterminantes, les jeunes, les femmes, les personnes âgées. Vous avez vu aujourd'hui les religieux qui étaient là, vous avez vu tout le monde. Vous avez vu ce monde qui était là présent, un monde qui n'a pas reçu d'argent du tout. Ils sont venus d'eux-mêmes, ils sont venus volontairement. Nous, nous avons dit, Macky Sall def na fi loo xam ne daj nañu, gis nañ ko, lamb nañ ko, gis nañ ko, dinañ ko tegaat parce que mos dolli la. Nee nañu benn kii Pulaar, nee nañu min njii ko weli, min ndakmitiima, min ɓeydat. Nous disons au président Macky Sall, deux fois pour vous. Pourquoi ? Parce que c'est un devoir et c'est une responsabilité pour nous, pour tout ce que vous avez réalisé pour un Sénégal prospère, intégré et durable à l'intérieur du pays. Je vous remercie. Abdoul Malick Diallo, noon mbiyetee-mi. E on njiiri gite mon ɗo henne ko min ngarno ko hollude yimɓe holko min njiɗi ko nanngande Macky Sall. Nanngande Macky Sall noon ko nanngande hoore mum. Parce que hannde Macky Sall ko waɗe leydi ko, ko liggey leydi ko, kala Sénégalais moƴƴo, jiɗɗo hoore mum foti wondude ko Macky Sall. Ko ɗum taki min ngonde e Macky Sall. Amin njiɗi deuxième mandat au premier tour, hedde 18 heures, tawa hankadi wiya Macky wiyama vive. Ko ɗum min njiɗi, ko ɗum njiiɗon ɗo hannde. Yiide noon ko ɓuuti hollini. Hannde on njii, hannde ɓeeɗo arɓe ɗo fof, ko soit ko mettinnooɓe, soit ko woppunooɓe, soit ko ɓe ngootataano, fof min kaalde, men ngari, amin liggodira e mumen, ko ɗum ngara, min ligganoo Macky Sall, Macky waɗa gagné au premier tour, 24 février. Sa yii ɗum ɗo heen, aɗa foti weltaade. Parce que sa noddude no weeɓi, ko nooteede saɗi. Kamɓe nootiiɓe, ɓe njaaraama, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Parce que noddeede, nooto ko nootiiɗo o ɓuri timmude e nodduɗo o. Min mbeltaniima ɓe, amin mbiya ɓe noon, amin ɓura weltanaade ɓe. Ñande 24 ɓe ngootana min no ɓe mbiiri ni, ko ɓe kaali ko, yo ɓe mbaɗ ɗum. Ñande 24 ɓe ngootana Macky Sall au premier muɗum tour, yalta, vive, hade 18 heures yontude. Mbiyetee-mi ko docteur Fatimata Bayla Sow, ko mi pharmacienne. Et puis, bon, njogii-mi ko pharmacie dal, ko mi officinal. Alors, oɗo ngonmi koye association o, min mi wonaa politicien. Ngonmi koye association ne wiyee Fedde Ɓamtaare Leydi. Min sosno ɗum ko pour développement dans tous les secteurs, agriculture, industrie, fof, pêche, fof hamin njiɗno waɗde développé ɗum ɗon. Ko ɗum wonno haaju amen, ko ɗum darni min. Caggal mum noon, nde élection ngaji ɗi faandi nde, bon, mawɗo amen wi wonde ene sosa ɗo henna association, fedde, mouvement mo ngannduɗaa wonde ina jaggana Macky Sall. Ɗum ɗon, min nene, min mbeɗa naati heen, mbeɗa jola ɗum, parce que mi yii réalisation Macky Sall, surtout en direction des femmes. Mi yii ko waɗanta rewɓe ɓe. Hannde rewɓe ɓe hay gooto ƴoogaani. Hay gooto ƴoogoyaani. Robinaaji ngari haa e nder galle. A nani, courant ne woodi nokku fof. Huunde fof, tampere fof alaa. O waɗi machinaaji, hay gooto sottaani leydi, hay gooto soktaani. Fof ko machinaaji mbaɗata. Jooni noon ɗum ɗon min njii heen koye amen. Min mbi wonde il faut que min ndarna min kurel mo ngannduɗaa hamin mballa Macky Sall. Aɗa anndi Macky Sall wonaa wonde ko Haalpulaar walla goɗɗum. Minen min njaggiri mo ko min njii ko waɗi ko. Ko waɗi ko min njiyaani ak président taw baɗɗo ɗum taw. On a eu trois présidents. A nani, hay gooto e maɓɓe en njiyaani ne mbaɗi ko waɗi ko. Donc minen haade hamin njii koye amen e nder heen. Ko ɗum addani mi daraade hannde. Min mbi wonde alay sago ma min nanngana Macky Sall. Mbele ne jotto élection le 24 février, taw hankadi hay huunde alaa ɗum. Wonaa deuxième tour, wonaa hay huunde, sera ko premier tour. A nani. Donc ɗum ɗon koko naati e nder ɓerɗe amen, koko ngannduɗaa ina tiiɗi min. Ko ɗum addani min daraade. Eeyi. Jooni noon, ɗum addani min daraade dal vraiment. So tawi ko goonga haalte. Neɗɗo noon so tawi ina gaño, aɗa jogii puccu, puccu ngu ñande fof e course ma ne gaño. A changetaa mo, kanko mbattata ɗoon. Woto yimɓe keɗo noon, yimɓe ɓe, ko heddiiɓe ɓe ko kaalata ko, gooto fof wiya wonde kañum ne waawi wonde président. O waawa waɗde, o meeɗa waɗde direction, waawa wonde président.